mamzu haka beltide ga ceram 6 danta min shuwa ayan odo ka tirian hanga woni ga wona min go lidi go mi fudal tona mi sukira ga jen yura anje lido an tona yimi joa utiliser mo mena hollumni la famille garemi walla mona feere gopponde fijirde nde ala ngartam taw ada wawi fidde ada gagno hen khalis dum holno wonirta njata ko Google Chrome bada télécharger application OneIsBet sa pari bada installer application don non ada wawi créer hen compte ma taw ada utilise code promo TOUP 222 odo code promo TOUP 222 sa utilise dum ada jogi bonus 200%. wadde OneIsBet ada wawi tawde ton joueji kewdi gagnoda hen khalis sa gagni men khalis ada wawi retirde dum e banque li wala masrafi e ko nandi hen wadde eden ba wiide OneIsBet ne woni disponible e der leydi meden ande mi do wali la dende njo hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirtiko e beltino kodo kanga soinara wainotako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi girodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawaru kudema ko gelo fodan se fanteno bagal kondiam ftota ko so geno fodani it go la chadele gardu di mungurni maka fotani wima dole fima tawa waitati gili pidima to ke gili kadi girodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama minen anan mit parce que komin bib kon bibi on to mbayitade makko dum biden min to mbayata do min mam dergiddo onon kay zera ko mon ko zera ko am ko arandi kaw nyawande do jida do so hollita tan bofat te so buufi fay koy bondi e wadde minen do min goni do nyawande de min goni de ko buufi e wadde an tan wawi wallude min e solution non de safrira e so wonti kalko jidda e adun dum ala cadel bad andi amadou ma wadani dum watta hay problème goto biyema gargol kotol ma no addirmani kadi so Allah jabi so yonti ala hoto ko non kadi on awtirtuma so Allah jabi inshallah minen ko yo kaado hala reglu tan ko heddi fof min ngala hen cadel inshallah rabbi kadi adangata hen ko mettuma inshallah rabbi nani halmo am non ha jona accani pale pale non kadi amuni non afoti natude wawde jalo wa jal tan wadi mbiɗi arde mi redres mo min non il faut ya non kadi ñamu ya nit ma jaatama ngonenoy hade sedi to baɗɗay kam jambol woni alhamdulillah en jetti jan mboɗo andi sa yi ariɗo Amadou Tawaka ka nodduɗum heɓani ɗum woni si wallahi mi noddimomo nde taw noon o wi kam ko jaaɗo kadi e haajuji makko dossier ji makko ɗi tan aɗa andi Amadou kam subaka mo fini fof ma dogay dossier ɗi tan e balɗe foti hen on mbaɗat hen duwaw tan mbaten e newo kono wonko ɓuri ɗum min de kam alhamdulillah ande ni mbaɗɗa he ala nenamino ko jonta on ji machallah renoɗe noon ko baba mum bewni
haarnimi yonnimi fami ɗo foti fawdeni kadi mi watta noon heen holko haɗata mi ñande fof yaltude mboɗo yaha indeeli ɓayde min mi noddata inde mi innirta saka mi yoɓe ñamande innirde mi inniraka debbo bamon jaaɗo sare aljannaji o inniraka gorko ɗum noon mayanmi tan ko yaade mboɗo notoyo mboɗo ñaami biskitaji goroji nene mi koye haalam tan mbaɗa sikki deftemi mi ɓooyi wiidemo kalmo heñini ko yontani nde arata nde heewani tawtorede neɗɗo woto heñor ko yontani kamnde yonti arata won foɗenoɓe e aduna ko heewi nde ari nde tawi ɗumen koye nder leydi wadde nene nde yonti fof weeɓat so Allah jaɓi inchallah mi anda Moustapha mi anda joni garɗa wiiɗa kaɗa lomto wurtu Samba Diop walla an ka garɗo wontude Ndiaye Saydou Amadou hey yiyan ko an haalantami ko yonti fof weeɓa eyyi nenoyi jaafoɗami wona arde ɗum ɗon nde taw noon ka jinnaɗo en jewtidat tan en gossodirat hakkillaji minen kadi koye suka ko min mbawi wonde fof koɗo mon ɗo tan min mbawi haadde koye less koyɗe mon ɗe tan min mbawi haadde ko gossodirat hakkille tan wona haydara ko wona ɗum ko kawoy mi salminima artoy ɗo e saaha goto warsesto hadema yaade ɗum ɗo wona ko yitere ene seeɓini yejjuɗi peɗel joyɗi kono est ce que yitiram nde ne wawi darde guelnam ko namdal de e kono nenoy ay peɗeli joyɗi mbiyataɗi ana yenniɗi ɗi jiiya ko junggo yedde so junggo ngo dilli ni tan ɗi jiyata ɗum ko wona ɗum ko nenoy mboɗo mi sa depayno junggo ngo dilliri noon ko mbimami ko tan humpitade gumdam ne weeɓi ko moɓɓude guite tan kawoy gacca hen hakkille no feewi Moustapha sa deppa eno junggo ngo dilliri ko haɗata yitere seɓde ko yiide peɗel joyɗi haɗani ɗum yiide geenol pette hirsanki kadi so fettima kadi ala ko gas an ɗeggiti ngoni min hewonde min kayda an kam inde paami ñande fof komi noddaɗo inde ɓayri inde waɗata mi innirtaki saka mi yoɓa ñamade min gandi joni somi yeehi inde mi suusa e haalde ni mbami tan kono jombajo o leggal ni inde de kam ko Allah rokkat ɗum kam waltirtu muñal Maria kafundu kangi Mariama alami salaki kono mi wawaru kudema ko geno foda se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko so geno fodani it go san ala kam to neɗɗo wawa dañde tamu kam fewan hoore kam waɗi silfa ɓiɓɓel kañum no ɓe seeɗa ɗum ko yiɗi mbogel la illa ike kom nayi nañuma kadi ayiran no mbami ni tan ni fof kay goto aɓe gara de c'est sûr ko anta ruttinata nden kam ko min wittanno kono joni kam a yiɗi a ronki yiɗi ronki yo no gorɗa mbeɗen ɗo nak liggeyaji liggeyo kam nen ɗo siko liggey wonno gorko kadi nden yimɓe mi jaɓi kadi hande kadi ko gorko ayi ko kalɗonoma ñanden ko mbaɗa fellede ɗon ko noon jonke mbeɗen ƴeewa rek anna ko ewne galle toon galle wallahi ko muɗum ni dan wala roppirno ɗaani anne cousine kam ɓe hoolaki tan an est ce que ɓe gam wonani funtudemo ni maire o yiɗi andude a wallahi mbiɗa luutamima ɓay min ko cukale ko cukago tan nangi ɗum o ala probléme Maymuna ko neɗɗal ɓolal ala probléme joni an ka jaɓɗo joni kanko change mi muskama ana joƴani jeyɗo kam wawa waɗade mo tawasma an hay wawa waɗade mo tawasma an hay ñande na go jooɗi ɗo nde suuda mo yaafnoma waɗama fof an joni hande ko ɗum ne mbaɗami ko duttata hen jikkini rek an Maymuna yummum oɗo min ne mbayi bonde ni min meeɗa yiide aduna gosa jiɗa yiɗi ka hoolaki jamais ɓe mi hoolta ko ɓe ɓe kam waɗa wina hoolaki non wonani question mi hoolaki mbiɗa hoolima kono an probléme o ko jeemi ko an wita ɓaari ko noon mbiɗa walla ko guiri nayyi joguiɗa ala probléme kay ko noon mbiɗa ala probléme joni ke eɗen caggal Allah caggal ma mi cikono guisuɗiɗi mo jeeyade ko ɗum tan jeeyi mais an aɗa hawni non e hawni par ce que Maymuna tan jirmum mayɗo mais kam
ndonta la ilaha an mimi najat walla mimi haget kam Maria Filito de Maria Maria Kafundu kangi Maria Alami salaki kono mi wawa rukudema ko gelo foda Se fanteno bagal kondiam Ftota ko so geno fodani It go la chadele gardu di mungurni maka fotani wima dole fima ta waitati ale undo kala nguti mako timambo ale undo kala nguti combien man no what wala mi godo yes fi ma fi ma biya kalam ko fon khana an ma ko woni me umu jor kala kam ko woni how much man min wona ma joddi problem to ses mbarta yam okay jon umu jor tumi naga e der min jigi holmo to jinnom jewtan ga an chaque jour jikko biida okay ben hedi ma ya yo aliyam yaha ley kam garde haala dab n'importe quoi kalam do ko affaire ko très sérieux très sérieux ça nous concerne tous les deux vas-y Hal, je t'écoute voilà ala do dernier temps aussi mi lati femme de power et an aussi al fami kalam kon fe aran en hande to aduna tolni do e enen génération mo gonde no genre wona dum ko cohle ne parent men til c'est bien ana wiyam ya jango a jangi kalkam bino ya wat kalkam cohnoy ma kalkam pannoy ma hande a prouvi ha hollebi dum et min aussi c'est pareil n'est-ce pas alors pourquoi ya ha yetto do en hande genre minema pour jidan hunde ha ban dum wona difficulté te ko hebi kam ko on way hebdem genre papa no wonir do en décide nami en choisir nami pour mi reste mo fota reste an horma bro ay winni on way wadam la même chose parce que ko uji ho mentalité yimbe biyobe aadi to aadi ga be dum non hakkadi be wala question dépasser dum ni mais wa marche dans toutes les circonstances wa a jaran ma kada wulle ba ma kada hal non il faut mi wad non il faut badano il faut mi wad non parce que pao essayani famde mi ko kalam ko hollum genre min ko wona bernam ko kan biam il s'en fout kan wodi rek ko wona hakkil mo ko yidi am war ko dum wodi non an wa wonde on biir ma décision mo jettan ma wona burale ma o mandi est-ce que mo andi est ce que an andi mi anda an ko doganta war andi ko burale ma mi anda comme namdi anda mi anda d'accord mais affaire got genre min every time ada won honno woni mino papa ko wi kam ko son wodi dum mam jam fu neddo te odo mi anda fo hol hakki genre mbadam ham ya fo haw ya fo kam dum wodani parce que auto ala kam mi baddani genre imagine tu fin un jour rek mi jaba ko paw wadi wi kam ko et puis facilement comme ça mais mi trahir neddo et puis jamais mi andi jamais o yafuta comme dum e mi ko non chanto mi quoi fedde sehilaɓe dilloɓe safaro ganni ɗum ko safranno en guiley mamiraɓe o tubago wiyata médecine traditionnelle nden fedde e gardogol docteur Seydou Sow gorko mo kanel e kanarhe laaɓaɗo gandal waɗma consulté haalanma rafima rokkuma traitement ma cella kossa mbimi woni rafiji so coynima docteur Seydou Sow ɗi ɓoɓat ɗi mbiyata ko coreɗe hay goto soynata ko pundi majji ene jeeya hen dokum city bawɗo safaro dokum city ɗo e sénégal joguiɗo leggal mum lamgal ko docteur Sow gorko mo kanella siti wondi ko yireta dum gite makko no bonnirno banuma ene wada puji wonma ngato itta halaba cerra ndar o haadani don de hémorroïde jaltowo e natowo o laabi dum sanni o jogi gandal mum bimi ballonnement hépatite alla ne hokkimo newnani mo safaru mum ido rafije koy ballal allah o hebiri mbawko mum kono ko yaade yiliyade ngal don gandal an debbo darido afi gauche afi droite alay mi mar rewoy worgo kono diarunkiya ha joni ada mallure wonde anate galle o dañade bingel yettomo joni batta wide ayo nende tawka suko debbo mo règle douloureuse woni ko be biata ello muso o tampini yetto docteur Seydou Sow mo jogi safaru mum hunde annude wone worbe addi yew en
nder galleji woni gorko jawɗo yande less joni o watta ɗum hayre o yorna ɗum kos docteur Seydou Sow nden fedde safroɓe ganniɗo e nder leydi Sénégal ko kanko ardi ɗum association des amis de la médecine traditionnelle ɗo e Pikine Technopole nodduɓe 77 882 51 25 walla 77 793 63 04 walla notaɓe oɗo numéro caggal leydi plus 33 695 908 409 docteur Seydou Sow mo Kanel ndaw ko laaɓa safaro ɗi ñabbuli to gummi gummimi ko ganduɗa to janomi to ko jinmi waɗa ɗo ko donkumi yo waɗɗo ko inde gummimi inde holɓe sinana haalna kam haa inde iyano hankadi ko kalanteɗa inde ɓayra ronkama yaɓat inde mi yoɓa ñamalam ɗe ñamlami ɗe mi notto ɗo bandamen ñande fof ko ar inde kaari innirama min mi innirtaki haɗi mi innirede komi ñamlani tokat bamma haala tan nen inde allah hokkat ɗum hade ko xew jiɗɗa accumi ɗo basuji mi ɗo ma on fof afani mbaɗen ɗo xew to xew jiɗɗa amadou won foto mbaɗe ɗo mumbayi damal gallo aɗa ko jinmi andindemo wi ciw mbaɗa cel mbiya Mbappé so jinno siri ɗum surɓiye nen woto fontomi wona inde welani garɗa ke dum inde ko weli weli fof wona goto fof arata hokke beɗi taniraɓe ñande fof mbaɗa rokke beɗi taniraɓe mbaɗa rokke wutteji esiraɓe e ƴeykiraɓe wutteji taniraɓe ne dokke min mi heeɓi wutte taniraɓe ñande fof komi dokkaɗo inde wutteji taniraɗe e beɗi taniraɓe wutteji ɗi beɗi ka jiɗɗo suddu ko ɗum ñaguini Allah ñaagi Allah goppa Allah demo ɗum oto ñaago Allah kay mbiyaɗen forten Allah kay mbawamo ñagat ɗum ñaago Allah goppa Allah addi ɗum fof Allah hokkata de kono no waɗi sababu dillinama sababu dillinama kay jinmi ko mbiyanami Mbappé mbasa wardemi ha yalla min jooɗ foftuɗa Amadou arɗo yes to ko dugde wallahi so Allah mi ala tan dugde to ko dug tan jiɗɗa jooɗo wiya fof seyde suudu ma jo garɗa nangen wuude mi yiɗa bonnude konngudaɓe maɗa gueɗel gotel jinnomi andindemo mboɗo yiilo pinguji tati pingu gadano ko pingu guittowo mette pingu ɗimmo o ko pingu gitto gaddowo fulla e neɗɗo pingu tataɓo o ko gittowo naafi gagal e seyɗanagal e neɗɗo ɗi pinguji tati jinmi so tawi aɗa wawi dañandemi ɗum min wona docteur ligge ak santé so kamɓe ƴeema ɗi pinguji ɗum ko ko gueɗe ɗimmel ngel hol gonɗo naafi kadi so jinni suri ɓiyum surɓi so neɗɗo soggi gaynako soggi bey mum yo haaɗe wasorde wata nanne gaɗa gaynako ko ɗum jinmi andindemo ko min woni yumma ko min jibinma ay jutka e dabba jinmi ko holludema ɗum ɗo ko woni wona ko wutte ɗeɗo gacce est ce que aɗa wawi rondade aɗa wawi rondanade ɗum oɗo dimaro oɗo kiitaɗo gaɓɗo gaɓaɗo oɗo wutte hande ko wutte taniraɓe min dokka ene wonde beɗi taniraɓe min mani joɓanmi ndeɗo ñamande Amadou nde ñamande maɗene jogori yoɓede jinmi ko yobde e gurdam yobde mi waɗa kew mawɗo taw mboɗo huufi takke boɗeje tanam jiɗama solama beɗi malfe walla wutteji joɓa ɗum cohluɗa so duddu wonko wawi yo moccu fetindu muɗum Amadou wot fontomi wona mimi anda ko jiɗɗa woni mimi anda ko jiɗɗa ko jiɗɗa ko a haalni kam mbiya ko ɗum jiɗɗa ɗum noon mi haalnimama ko reftete mimata ɗum ko Allah jogui accirte ko Allah ko an bonni bombu ko an bonni muynam an waɗi mette e nder reetam marma ƴama ƴanama ƴanananama sinno ka dimo gonnoɗa min somi haali ka ɗo haala aɗa fonno jogade ngilngu ɓernde ganda an ko yumma haalata e ma ko yiɗi ko mbaɗana ɗum ko jiɗɗa komi wawa waɗi ɗum ko Allah waɗat ɗum min déposi so wawa validede kañum ko Allah validata mais holko déposé ne ka mo wona haalaji mbiɗa haaldude ɓe ma a faami ɗum koy ke juuɗe Allah woppete ke juuɗe Allah woppete kunugel ma ngel ɗo famɗiri haalde mangam min ngel kunugel
aɗa wayno gardiɗo mo wawa woto haalnam ko boni ɗum ɗon calotoɗa hani jaranma yumma e bamani kaɓa hen ni dugde hen ceergal wona hen ti ɗum ɗum fof min ɗum ɗum fof mi haalani ɗum après gartira kileji entreprise mbiya ka gaccowo jaaha lawol ma c'est ɗumi affaire jawdi ma jawdi bama jawdi yumma jawdi miñi en tant que un homme responsable tu crois que ni foti yarude hen sincèrement parler on pamani comme c'est ça pamani ko ha jaranma ƴettude une décision accude entreprise te ko hen gurta non la hankadi min mi yani genre mi yani famille o ga e hoore mum wawi waɗandema en fait so tawi rek min on mbawa famde fit on mbawa waɗandema haydara an pourquoi selon toi hein que min mbeɗa haalda e ma à chaque fois c'est parce que min tiens ma sœur non min considérons que je ne suis pas ta sœur bien sûr je suis là en tant qu'une amie pour toi et pourtant ko kalnanmami ko fof ko gonga aɗa andi ɗum très bien non so tawi an e paw jigdide même point de vue wona gonga quel même point de vue tu sais très bien que min mi wondani makko aɗa andi ɗum voilà donc mais hunde fof jarta hen ko seesa mais c'est comment an tu crois que min si j'étais à ta place que j'allais laisser entreprise à cause d'une fille gandanɗa deme holon wima gaɗa wawi resdemo ko joguiɗa fof yaha lawol mum ça on sait jamais on te reconnaît plus juste à cause d'une fille an aussi hol biɗo min somi jaabi ko paw wi kam deme min natangal on dewgal mo maayi mais jara sees mais c'est comment tu vas parler avec ton père d'une façon gandanɗa min hooram mi suusa min gonɗo sikkil makko ɓaɗiɗo mum mi suusa haaldirde makko noon haali ka sehil makko non c'est pas pare min pawa maɗa rokkudem chance heddoro min forçatno pour yo wonnam ɗo to foti wonnandemi kanko pour moi kanko genre ko babam o jangini kam école o wanni kam toutes les choses à faire et puis o nehi kam to fof nerem ɗo et puis c'est tout ɗon haade min nak mbiɗani o haade ɗon min mbo yinno complicité won hakkude men makko mais par contre an heeɓi on chance par contre an heeɓi on chance et puis je l'ai toujours reconnu ah toi tu n'es pas reconnaissant non si sincèrement tu n'es pas reconnaissant a wona reconnaissant jibinɗoma nehma ha to poɗɗa ɗo nannuma dans de très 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 bonnes écoles haalis laaɓɗo cer mais an hokkuma entreprise joni d' accord seloma an est ce que aɗa ñaagui un jour lo so ha allah hokkimi gorko keɓa sukaɓe ma an hol mentalité jogoɗa e sukaɓe ma ayno ponmi waadi ni ko noon tan mbayami te ɗum mi haalta ɗum ɗo joni par ce que c'est des choses qui ne sont pas encore venues d'accord écoute d'accord s'il te plaît min c'est la dernière fois peut-être que je vais venir pour te parler de cette histoire parce que min j'en ai marre de cela voilà ay pulreɓe ne mbiye hirande hirtere ko jamma n'est ce pas hirande yo bottari yo min in pularuji min mi nanani ɗum mi famata ɗum wona question ko s'il te plaît rek walla ya wasnande ɗum probléme ma ko minema min mbawa famotirde en famotirta eɗen mbawi famodirde seulement an ka cali tawde min ko jogui décision ma nan ɗon mais bon y a pas de problème l'essentiel ko mbiyam ko rek ko pawi kam ko on wawi et pour les clés de l'entreprise là non bam voilà c'est tout bam ok ça c'est comme tu veux après jaya lawol ɓe mbiya we ko miñal bonni entreprise bonni galle munen fof jonko jiɗɗa an jonko jiɗɗa an jonko jiɗɗa joni min wiyam ko nene wiya min boni jinmi joni man dari kagan ko kalanɗa fof gayni a ala ko kalɗa e yeesam a neɗɗo mem Maria Filito Tino Maria Maria Kafundu Kangi Maria Alami Salaki Kono mi wawa rukudema ko geno fodan Se fanteno bagal kondiam Ftota ko so geno fodan Mino aɗa yoɓa yenande mi mayan mino aɗa yoɓa yenande mi mayan aɗa yoɓa yenande mi mayan hande ma anda wona kuɗaɗo allah aɗa yoɓa yenande mi mayan ko woni ko mbir ko petan no way fof ko an waɗimo noon
Hello, madam. Tu peux tu m'as dit. S'il te plaît, tu peux donner tu m'as dit. Hello, madam. On ne compte ton ami lichi do mo ne dinna do ala ko bawo mi. La femme. Mon nom, hello, madam. Min ɗum ɓuri nan kam min ɗo galla min ɗo hunde mouvement ɗo fiye ga janggo joom probléme aji hande min mum janggo oɗo ɓaw janggo oɗo mi ɓuri nan kam mi o cinna ala ko mbawmi hen ɗa wawi fiide wawi yeftanadem min jiɗi no muñiri noon tan jiɗi muñira min hono ñafoɓe heɓe ko ɓuri ɗum ɗo koko muñal tan koni fami oni kala noon ko s'il te plaît oppam mi ko mayɗo wallahi mbiɗa andi ko gursa hono muusi min muñ tan ma wiidem goɗɗum wawa wiidem ɗum ko ma wiidem goɗɗum cinnaɗam mi wawa fiidem wawa waddema hen tan jonay babu mi wattama mi tappimi fof s'il te plaît accu bojjumaji umsal warto acca bojjumaji anami ɗum wona kam min nder fiye wallahi ɓuratami so wara gille ma welatami so wona wondude ma jewte men ne ko gadodirnoɗen